assalamu alaikum Umar Doro Kume ko adi fo mi salminima en calmini hettiyankoɓe walla yeeɓiyankoɓe Windere TV kala ɗo mbawi wonde e aduna Allah he en calmini ɗumen en juurima ɗum eyi eɗen jewta ko fati e ko ɓennuno gila e local ha e ko faya ko Umar Doro Kume mbiɗa heeɗi e fawade e jaabu wuli maɗa e kadi kala komi yejjitani hen kala ko fate e joljole leydi ndi ma en jewtu ɗumen nam so Allah jaaɓi. Eyyi Umar Doro no mbiɗa ni ko fate local ɓennuɗo min kam ko mbawmi hen wiide kadi ko haqiqa kam min to banggue hooram joganimi ɗum no yaari ni hade wote local o won caɗele ɗe min jiino e commune he minen foof min puɗɗi haalde ɗeɗo caɗele il faut yimɓe darano ɗum mbiɗa sikkina kadi ne min dañino occasion wawde ittude ɗeɗon caɗele so wawde ittude wonnoɓe ɗon ɓe adda woɓɓe ɓe ɗamini e muɗum mataw noon yimɓe ɓe won hen famɓe ɗum won hen ɓe paamani ɗum walla hayso won hen ne paami ne jaɓani eyyi gati ko ɗum woni wonnoɓe ɗon ɓe keddi ɗon minen noon min cikkuno ko tawde min jii diwan o ene waɗi caɗele te kadi caɗele ɗe waɗi ɗumen nam ko wonɓe ɗon ɓe goni gollani golle mumen ɗe ponno gollude mbiɗa sikki min ponno tan ko rendude min guitta ɗum min mbatta ɗon woɓɓe ɓe min ɗamini e dow mumen mataw noon ko ɓuuri hewde yiiɗi ko wonɓe ɗon ɓe keddo ɗon eyyi mataw noon mono fo e yiyande mum kadi en gacciɓe kamɓe e yiyande mabɓe kadi ko majorité jogui konngol ɓe gotani wonnoɓe ɗon ɓe keddima ɗon ala hen ko usti to banggue caɗele ɗe eɗen mbawi wiide noon e nder projet ji eɓɓoje ɗe ɓe mbaɗata ɗe so tawino ene yaawa ene wawi yaltinoyde diwan o e caɗele ko fate eɓɓude forage uji fate eɓɓude central uji solaire walla ɗum laabi nana hen nokkuji ne puɗɗa laabi ɗiɗon so dañino wawde yettodirde ene wawi yaltinde diwan o e enclavement jokare nde ne wawi ustoyade kono noon tawde en jiyani ɓe daari darde kam yettinde laabi ɗiɗo ponɗe ɗo poti yettade ɗo ɗum kam hakkillaji meɗen ene hen taw kadi eɗen gandinaɓene kadi ɗum so yettaki to banggue jokare nde kam iwata to banggue kadi jangguino hunde waɗaka respecté guure nane hen ne kaani hebde école aji primaire ha joni ɗe keeɓani joguiɗo ɗe kadi ndewidaka normal ngala jangguinoɓe jooɗiɓe tan toujours ngala barmeji sukaɓe ko ñamata ngala mur de clôture ngala toilette uji ngala hay batte ɗum ko banggue jangde nde cellal ngal kadi haala mum haaletake kasuji santé ngala hen bon ko kalanɗen joni ko so jokade ɗo joni no ndungu toɓiri ni min mbawa yaade hay nokku e nokku pour wawde yaade hôpital uji wadde évacué malade uji amen ɗum ɗon ko banggue cellal ngal eyyi banggue ndiyam ɗam kam ha joni ɗomin gonno ko ɗon min goni koye boyli min cafata no mbirata ɗum ni ferlo e yeeli boyli ha joni koye boyli min jarata forage uji nana hen eɓɓa kono ha joni ɗi donkama yoɗi gas hay minen ɗo ɓulɓi ɗo wuura amen ɗo forage ene sendu ene wiya koye on forage min poti hebde min poti waɗede additionné kono ha joni ena wadde tan ronkama kam yo gas kadi won hen guure jaɓanaɗe central uji solaire kono fo kam ko projet ji tan ɗi gandanɗa hoorema ɗeɓɓi yaadude e aduna eyyi neɗɗo kam mo gandanɗa hoorema ko koƴaɗo ina ɗeɓa heppande ɗeɗon gueɗe eyyi min mbaɗino ferlankoɓe foof ndendino kolli yidde hebde commune ferlo bon nde tawno emin jii commune o no wayi mawnude ni e no sifori ni configuration o ɓuuri moƴƴude makko ko taaƴe kadi emin jogui droit namdade commune o min jottima keewal muɗum won commune aji gonɗi ɗo e Dakar to gonɗen walla diwanuji Dakar presque minen ɓuuri ɗum yimɓe ni te kadi nomin sifori ni minen ɓuuri ɗum handude e commune nde tawno commune chef lieu de commune amen o Hawre to woni to e minen guure gonɗe ceptam commune amen ɗe gurdam ɗam wona gotum won hen to waɗi réseau de téléphone won hen to waɗi ndiyam jangde safara pop nokkuji nana hen to nokkuji ɗo min goni to minen ferlo to ɗum ɗon pop ala ko woni toon donc neɗɗo balɗo e wuuro ɗo commune o woni ɗo e balɗo tomin goni to miijoji amen gona gotum caɗele amen gona goote hayso maire o yiiɗi wadde ɗum géré o wawata wadde géré par ce que wona gotum donc minen ɓurani min komin keeɓa commune e nder ferlo kala ɗo wawi waɗede taw koye guure ɗe gandanɗa hoorema denduɗe gurdam denduɗe situation denduɗe caɗele
eyyi baalowo e nokku ɗumin mbaala ɗo yiya caɗele ɗe ko on wawi andude gueɗe amen ɗe kadi min keeɓa budget amen ko gatata min ko minen gandi ɗo gatata min gañano ɗum koye amen minen gandi kadi priorité ji amen to banggue affaire laamu ene heewi jiyanɗe kadi ina wawi taw wonɓe dow ɓe won kañumen ko so commune aji ɗi wonno ne mbaɗire intérêt ji mumen ne mbawi ustade guila e nombre budget ji mumen ha e ɗeɗon gueɗe bon avantage uji mumen ne mbawi feccade mi wiyani noon ko ɗum tan haaɗi kadi ene wawi kadi hay demande uji amen ɗi ne wawi taw wonɗo jottaki ne wawi taw won min gudditani taw baafal ngal ene hokka min commune o ko ɗum tagui min continue tan ko ƴewde hebde commune o gati emin cikkiti kam ko ɗum ɓurata wawde réglude caɗele ɗe to banggue législatif o kam wota député ji ɗe kam no puɗɗori ni so Allah ene hulɓini tawde kay ko neɗɗo tan kam ɗeɓowo soynade ko arata ene ɗeɓa hulɓinade nde tawno wanno guirñitande adanere nde ko parti ji nogas e 5 walla ɗum mouvement ji en walla coalition ngaji en yinnoɓe yaade ɓe ko nogas e 5 listi mais finalement jaɓana ko 6 walla 9 hedde hen bon e nder 6 jaɓanaɗi ɗi kadi en jii hen 2 ene jogui caɗele woni Benno Bokk Yakar woni parti mawɗo leydi o kañum e Yeewu Askan Wi ɗiɗon 2 ene jogui caɗele hen goto ko yimɓe muɗum ardiɓe ɓe andi listi fo ko listiji 2 wiyete ardiɓe e rewɓe hen comme no équipe football ni nogas e 4 ɓe 12 naata 12 keddo ha on sait jamais so wodi gañiɗo walla yiiɗi remplacer de ɗiɗon listiji 2 noon to Benno Bokk Yakar ga ko listi dewiɗo o ko on dañi caɗele bon to Yeewu Askan Wi to ko listi gardiɗo o mo gandanɗa hoorema ko toon mawɗo mabɓe o woni wayno Sonko en ha e woɓɓe ko on listi wiya ene jogui caɗele o yahata joni noon no wano pop joguiɓe affaire ñawore en jogui peɗɗiɓe feɗɗitiɓe ɗeɗon gande dokkiɓe droit yaade kono noon koye dow listi Yeewu Askan Wi ardiɓe ɓen yahata ko rewɓe hen ɓe listi Benno Bokk Yakar o rewɓe hen ɓe jahata ko ardiɓe jahata enen noon e miijoji men kam pamɗuɗi gandal men pamaral e ɗeɗon gueɗe cikkanno ɗen ko listi goto wawa yaade tant que rewɓe hen ɓe jahani par ce que to banggue constitution ni ene wayno ko ɗum illégal loftaki loi mais kamɓe Allahu alam kamɓe gandi de façon koye ɗum ɗon ɓe goni en jii manifestation ngaji ɗi puɗɗima aljuma ɓennuɗo oya eɓe kadi miiji wadde aljuma garowo kadi ko wiyete pré campagne ko natirɗe campagne ko fuɗɗima guila 10 mois de juin nduɗon gonɗen bon ɗo haalo 9 juin ɗum ɗo koye natirɗe campagne ɗe noon mono foof yahat yiida hen e yimɓe mum a watta manifestation a watta pancarte noon a watta certaine gueɗe kono kam il faut jaaha jirloɗa kebloɗa kaɓa e heblonade campagne o gouverneur Dakar noon yaltini arrêté wi wonde ɗo e Dakar manifestation walla ɗeɗon gueɗe fof mbattaki ɗo e Dakar mawɗo leydi o kadi ne joguino voyage kadi to banggue région banggue Worgo to mi sikki elle ko kayituɗo ɗum ɗon foof enen mbawɗen wi tan kam ko noppi men enen daari eno gueɗe ɗe puɗɗori ni eyyi ɗum ko ɗum kam enen to banggue meɗen ko ɗum cikkitiɗen ɗum pamɗen hen ni nde tawno ɓe mbaɗi parrainage waɗaka respecté ɓe mbaɗi ko wiyete parité waɗaka respecté ɗum ɗon foof noon ko ɗo ne feewimi ɗo fewanimi tan ɓe mbaɗa forcing woto hen koɓe jiiɗi ɓenninde en mbiyani noon ko mawɗo leydi o waɗi ɗum walla ko Yeewu Askan Wi waɗi ɗum kono kam ene e yiyande men kam won hen koɓe mbiyata tan ɗo ne feewimi ɓe ƴeewa ɓenninde ɗum won hen ko fewani ɓe gacca ɓe muɓɓa guite bon to banggue noon parrainage o en jii won hen ko fewataɓe ɓe gacca ɓenna won hen ko fewani ɓe guitta ɓe mbiya ko parrainage haaɗi wonko jiiɗen ɗo Malick Gakou en foof mbaɗirano éliminé e temps uji ɓennuɗi bon hande won accaɓe ɓennini ɗum taw ko même probléme même caɗele bon raw gaddu kadi ena takiɓe hulde certaine gueɗe ɗo e Dakar ne waɗi député ji 7
département de Dakar so tawi on se same parti opposition gagnima Dakar kañum nawata député ɗi jeeɗiɗi fof firti ko hay député goto goɗɗo ala ko raw gaddu kañum nawata député ɗi jeeɗiɗi fof ɗum ene huula eɓe kuli ɗum e stratégie ji mabɓe noon kamɓe gandi mono fof kam alay saago koko wiyeteno ko so tawi no laamɗo ene andi so yeehi élection koko fiyete yawata yaade élection ɗum noon ha joni ko ɗum tan woni ko dogata e huula so yeehi woto fiyede kam waɗa wone certane gueɗe eɗen cikkiti ha joni koye ɗen gueɗe tan kam koye ɗin stratégie ji dogete eyyi département mo Kanel to banggue local mi faami nono yaari woni woteji mairie ji ɗi kono wote député ji o mi andi no waɗira kono ala hen kam ko noddami kalnami en tant que responsable walla en tant que kam dogowo hen ala ko ala nodduɗomi haalnimi no waɗirte walla no foti waɗirede eyyi mi faami noon Benno Bokk Yakar mo suuɓi waɗi tedde liste Yeewu Askan Wi mo suuɓi waɗi tedde liste walla parti ji goɗɗi Buntu Bi en ha e ɓeɗon pop mono hen fof mi andi cuɓaɗo toon waɗa tedde liste e rewɓe muɗum ay heddi noon kono mbimami ni min to banggue hooram mi fewjidaka liste mawɗo leydi o nde lelnetende mi anda holno lelnira mi anda mono e mabɓe pop ko taki ɗum waɗede ɗo ko taki goɗɗo o waɗede caggal walla yesso eyyi min kam ɗo joni koko wiyeteno ko nodduɗo en pop kadi nodduɗo en pop enen kadi sen gari gaddorten tan ko condition ngaji men comme no kewɗen wadde ni sen gari tan gaddantemɓe ko ha minen noon min jogui ko mairie amen caɗele amen min jogui min ƴewata ko baɗan ɗumin hen maafe aɗa yiiɗi wonde député falde Kanel a ari min kolluma diwan amen ko oɗo minen ko ɗeɗo caɗele min jogui janggo e janggo sa waɗama député est ce que aɗa daro toon kaala haala ɗeɗo caɗele mbiyani ya réglu kono kam haalnane eyyi minen ko ɗum woni komin jiiɗi kala ne parti garɗo e am to gommi ɗo hande ɓayri hay goto taw o haalnanimi kala parti gadiɗo arde am wi kam Samba Ly immo golliden min mbiɗa waɗi prêt gollidde e muɗum tawa noon ala kam garɗo e am wi kam golliden